ko wonde mawɓe sukaɓe mawɓe goni keerol hakkude gurdam e mayde jogui gandi ɗum waɗi wonko kultiki ɗum woni wiyete mawde wonɗo darato yiya suka wonɗo suka darato yiya non wonɗo mawɗo lelto yiya suka so darima yiyata ɗum ɗon ɗum firti ko laawol ngol e ngol diwti ewa ko woni saaha kunɗo ko sagataɓe jeeyi jamanu so tawi leñol fayi so tawi wuro fayi so tawi leydi fayi walla ƴellitima ko sagataɓe mum e leñol dey wuro walla leydi way kono mbeewa ni ene fooƴa ene ñawa ene sella ene wuura ene maayi fay ko yontade mum galgal Fouta jarama Jay Saydou Amadou mbiɗa jogui namdal ngal namnotomami goto mbaɗen organisé wuro ma e ɓesguma en tant que ko a woni mawɗo wuro hande holko mbiyata ɓesguma nder leydi e caggal leydi aɓe keɗima e radio télévision fulɓe e radio haayre FM aduna fof ne heeɗima holko jomta ɓesguma hande ɓesgam walla jarama ɓesgam jarama wuro e ladde fof foti ɓesgam ngu mboɗo hooli mboɗo suusi kala no dariɓe mboɗo suusi kala ko jahanmi mboɗo suusi koye ɓesgam hen on pawi minen ɓesgam ngu mo tottami komi ren ngu ɓe ngala ɓerɗe ɗiɗi so wona dañde e wonde ɓe ngala ɓerɗe ɗiɗi so wona cuusal e jamaragal ɓe ngala ɓerɗe ɗiɗi so wona darade koɓe mbi fof ɓe mbaɗata minen mboɗo heedi caggal mabɓe haade hande e janggo wonko gandumi koɓe ganda wonko mbawmi koɓe mbawa min somi diidi diidol somi jolama mi wiya ɓennetake ɗum ko Allah hokki ɗum jinnaɓe amen kokki ɗum Allah jarama noon ɓesgam jarama ɗum kalɗa joom wuro ko gandal walla ko neɗɗaɗe wuro ngo tan ko neɗɗagal amen e wuro ngo e neɗɗagal ngal ɓe pawayam ngal minen gonmi wago woɗo sindi neɗɗagal mabɓe ngal ɓe gicci ɓe tottimi ngal minen gonmi wago mboɗo sinda way kono Jay Saydou Amadou haale galle oɗo ko pulaar janggateɗo Jay Saydou Amadou sin ƴeewi jangde pulaar ne laaƴi ino feewi saabu ɓe natirta ko temedere ɓe keddoro toon sappo ɗum noon hannde so tawi wiyama oɗo galle pulaar ne jogori janggoyede hen holko jogorɗa weddade erago e wonɓe ɗo waɗanaɓe galle o e jogorɓe kadi ganduɗa ɓe janggo hutorade galle o no seetta hannde jangde pulaar no wayi sattude saabu yimɓe fof gabbima dañal ngo pi jangga ayi ɓe fulɓe ne mbiya ko da haɗa laaɓa jangde kono enen garɗen mbiɗen ko ngol konngol ngol suyti dahaɗo wona dahaɗo fof laaɓa jangde sa dahama hoore wolde andan wolde gasiri sa dahama hakkude wolde andan wolde gasiri sa dahama wattan wolde andan wolde gasiri ganduɗa ko feere ma boni kono andan wolde gasiri wawi andude wolde ko darude hakkude hawɓe e hawaɓe ubbi mayɓe artude banduɓe dahaɓe gummima ko banggue Mauritanie mboɗo yetta sukaɓe ɓe saabu wadde ɓe anen ndeyi maayo wona keerol saabu min gummimi ko Mauritanie yomi argami afa haayre adande ɗum ko teddungal manggal e andinde wonde maayo ngo yonande keerol hakkude fulɓe rewo maayo worko maayo duuɓi nogas e nayyi komi jangguinowo pulaar koye duuɗe laamu koye Mauritanie kala janggunoɗo hen hande ko hakkude ingénieur docteur e gonɗo e laaɗi diwoji ɗum Allah rokki hen fartani saabu en ndewidima ɗum eɗen gandi ɗum to banggue Mauritanie duɗal ɗemɗe gendiji e fedde ɓamtare pulaar ko golli fodde temedde joyo sappo e ɗiɗo dokkama seedantagal koɓe jiyatano bindi nantano tindi hay mo bindirɗa inde muɗum unugal yiyatano kono hande watti janggude watti windude watti wadde e nder jayeɗeɗe ɗum noon firti ha hande ko nden yiyande ɓeɗo sukaɓe e gardagol Ousseyni Sow jii mbi alay saago ɗum ɗo wona e nder wuuro mumen ɓe jangguine mawɓe ɓe jangguine sukaɓe ɓe jangguine